Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yawo Piindi TV bisimilla mon robindu jaydeli moɗon weltare min dañata kala saaha huccidde e mon non kadi min dañiri weltare oɗo subaka altine hande ko ɗum ñagano Allah jaaɓi duwaw aɗum noon min tawama ɗum e dow jaam kono kadi min garti e victoire mo ganduɗa Sénégal dañi ɗum, Mauritanie dañi ɗum, Mali dañi ɗum, Afrique fo dañi ɗum. Hande woni weltare Sénégal dañi hoodere mum adanno e mayo muɗum woni yete Coupe d'Afrique des Nations ari ɗo e leydi ɗum noon goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode hande ko weltare tan. Baba Moussa no subaka waɗi tabarakallahu yettude Allah yettude ganduɗa ko ɓesgu Sénégal foof e oɗon no ganduɗa tigui junggo e fandu jaggodiren guel kewen oɗon no ndiɗon kuberi woni manko wutinnam li ay hande yettima alhamdulillah rabbil alamin no mbiɗani ko Afrique fo welti e Sénégal alhamdulillah non tigui Afrique fo weltima Moussa Nia ɗum ɗon ne hande kadi jayde liɗi elle holliti ko way non Baba Moussa elle ko ɗum tan ɓuuri hen tengtude eyyi ko noon tigui nden hoodere adanare nden ɗum noon mbiɗa ganduɗa tigui on araray mo ganduɗa Sénégal heeɓi ɗum ene wayno jayde leydi Sénégal kamɓe kala ko hen ɓe ɓuuri artude jayde les échos udditidama ko noon tigui les échos nden jayde arti tigui alhaali ganduɗa tigui nawde Sénégal oɗon Coupe d'Afrique des Nations leydi men Sénégal wonde champion d'Afrique ɓe wi ko les lions au paradis ene wayno noon no ganduɗa ko bojji beelamma walla mbiyenna gonɗamma beelamma tigui ganduɗa ko yalte guite mabɓe walla mbiyenna ganduɗa kay ko kañum woni ko teska e mabɓe hanki ɗiɗon bojji ene wayno noon oɗon fol épopée walla mbiyen en baroɗe men 2002 kañumen tigui jiyama to Yaoundé kikide hanki o tigui haye jaydiyankoɓe kono kaya oɗon hooreji leydi président Macky Sall ganduɗa tigui firti toon to jiiɗu mum Comore artude ganduɗa kay jabbode barade leydi men Sénégal ɗum wonata ko sanga waktuji 13 kono kay e wadde oɗo altine Fevrier ganduɗa kay journée mo ligguetake kono kay ko joɓete no hanniti ni Sadio Mané meilleur joueur, Edouard Mendy meilleur gardien équipe nationale Sénégal la plus fair play équipe ganduɗa ko ɓurɗo wawde teddungal e gueɗe baɗe noon kogi Sadio Mané wonde Matar Ba ministre des sports fowne tawi nder hello neɓo jooɓo jeeɗi ndeɗon jayde le côté les échos jayde Vox Populi ɓe mbi ko le Sénégal sur le toit de l'Afrique ene wayno ko ganduɗa ko barode leydi men Sénégal keeɓi fartangue tiɗi ganduɗa ko memde ndiɗon kuɓeri Coupe d'Afrique des Nations ɗum ko caggal duuɓi capanɗe jeegom pawɗi taw koye ganduɗa ko barode leydi men Sénégal les lions de la teranga enen jetto ngal ɗon dawalla batningal kono kay meeɗa memde ndiɗon kuɓeri joni noon kala ko yonti weɓeɗa e seeɗa jeeya Sénégal nawi coupe ko noon wi Vox Populi jayde quotidien le quotidien ko noon tigui rewi ɓe mbi ko ganduɗa ko hebde fartangue ganduɗa tigui wadde ganduɗa ko ndiɗon kuɓeri kono kay ya nawde coupe nder leydi Cameroun taw koy ko Sénégal ƴettuma kono kay lappude ɗeɗon ganduɗa ko pharaon d'Égypte ɗum noon tawi ko hunde ganduɗa ko yonde no fewi kono kay ko hunde wande beelama ɓesgu Sénégal foof Sadio Mané hebdemo meilleur joueur e hunde nde ganduɗa ko jeyniyankoɓe le quotidien kalli ɗum Edouard Mendy meilleur gardien ene wayno noon ɓe keeɓi windude tarika leydi Sénégal kono kay tarika football leydi Sénégal ko noon tigui wi jeyniyankoɓe Madiambal Diagne hello mabɓe jeegomo jeeɗiɗo ha hello mabɓe jeetato ndeɗon jeyde oɗo subaka jeyde las arti tigui natal mabɓe kamɓe ɗeɗon baroɗe ganduɗa kay ko guendeji leydi Sénégal les lions de la teranga saga tigui ndeɓe nawi oɗon coupe kono kay wondude gorko mo gon Diourbel ganno Dane Mayo le capitaine des lions wiyete ko Kalidou Koulibaly ɓe mbi ko explosion de joie e Sat Ndiaye ko weltare hewde no fewi saga tigui ganduɗa ndeɓe mbedata oɗon coupe CAN 2021 les lions sacré champion d'Afrique ɗum tigui woni ko sifi ɓeɗon jeynen koɓe las besbi ko wi besbi le jour ene wayno ɓe mbi ko sommet de la pyramide ene wayno noon hayso tawi pharaon tigui ganduɗa kay ko heeɓino fartangue magde oɗon pyramide kono kay ko baroɗe ɗe tigui bangui hen nabbi hen guirli hen ɗum woni ko wiɓeɗon jeyniyankoɓe ɗum ne tawe nder hello mabɓe jeegoma ha hello mabɓe jeenayo ɗeɗon baroɗe ɗeɗon weltare mabɓe ɗiɗon médaille uji dane ko hunde nde ganduɗa ɓoyde soynede Aissata Ndiaye ene wayno ko hanki tigui woni ko jomiraɗo o waɗa ɗum leydi Sénégal hanki laati jeyde l'observateur weltare mabɓe kamɓe ɗeɗon baroɗe ganduɗa kay ko leydi Sénégal kono kay weltare faade oɗon keblo baroɗe guendeji leydi Sénégal woni Aliou Cissé ɓe mbi ko la tête dans les étoiles ene wayno noon winnama e tariga kono kay ko hunde ganduɗa wonta momtare haaduna firto Aliou Cissé heeɓi fartangue ganduɗa tigui nawde ɗeɗon baroɗe ha tigui memde ndiɗon kuɓeri ene wayno noon ɓe mbi ko édition spéciale les lions à la conquête des titres continental ɓe keeɓi fartangue memde ndiɗon kuɓeri Sadio Mané natal mum tigui nene ndeɗon jayde Aissata Ndiaye ko weltare wonanteɓe suude Aliou Cissé wangguinde ɗum ko hunde nde ɓe jinno caggal 2019 ko joni de jomiraɗo subhanahu wa taala waɗani ganduɗa kayya ko ndeɗo weltare ɓesgu Sénégal kam jeyde stade coftal ɓali stade ko noon tigui ɓe mbi ko enfin Aissata Ndiaye kala ko yonti weeɓa ko de joni de woni ko yonti 2002 ɗum ko Mali e nguleki mum 2004 ɗum ko Tunisie e nguleki mum 2006 ɗum ko Égypte e nguleki mum Aissata Ndiaye 2008 ɗum ko Ghana e nguleki mum 2000
2000 nganda kay ko 10 Sénégal ya hani 2012 dum ko bata Guinée équatoriale ngule ki muma 2013 absence totale wasime wadde qualifié 2015 élimination prématurée 2017 Aïssat Ndiaye ne wayno non nganda ko quart de finale contre les Lions de table élimination 2019 contre les Fenech 2022 contre les Pharaons. Enfin, Sénégal na coupe dum ko sifi berum jeyna ko be sta. Hakkunde Sénégal et Égypte non paranita Moussagna. Non parani. Sabo caabi damal nan caabi ganda ko kanyum nannata hen tonto coupe du monde to do joni woni koy juude Égypte. Il faut min jaha min tettoyo dum Moussagna ngam wawde faade to coupe du monde to do saha. Exactement. Nuire ko match aller retour ena wayno kadi en kebi fartange sabu Égypte ko kanyum tigi idro arde dum wonata ko ya mois de mars ay Ndiaye ko wiide tan be sum Sénégal ha joni ganda ko wonde tiagal équipe o ko Allah hadno en fof ko ganda ko duubi jawrudi ena wayno joni non damangal uddirima yaade jewoyde ganda ko pourquoi pas une coupe du monde. Oui c'est vrai, c'est possible yaade Qatar adodon coupe du monde ko Aïssat Ndiaye e wiide ganda ko o ministre des sports yo dare no fe ngala bele gal don putal ena wade ganda stade de Diamniadio ganda tigi podo udire le 22 février non tigi Moussagna sotoy pari kay kono ay Moussagna won ko ganda hande ne foti jewtede kadi sabu bangal football o don ne wawno wiide équipe ɗiɗi finaliste uji ko waɗoɓe qualifié direct e coupe du monde sabu ɗum ɗon ne wawno wonde kono kadi so tawi joni ko match pool waɗi ha para so pari kadi waɗa kadi match barrage kadi ɗum ɗon nani ɓuura yaade ina ɓuura tekkude e ɓe ganda ko kamɓe goni fettoɓe kamɓe goni joueur ɓe kono kadi to bangal qualification to Moussagna ɓuurat addude ko caɗele. Exactement ala ndi Aïssat Ndiaye Afrique ko 54 états ena wayno ganda kay ko wonbe CAF be kambe kala ganda tigi so yi ha ganda ko wodi yaltube pouluji parce que pouluji mba wonde pouluji joyi ha ganda ko équipe joyi jalten bele mbaden représenter ala saga pouluji kew pouluji so kewi non e feccirone nder mabbe yaltube les têtes de poule kanyum tigi ganda ko gartare e nder bajum potira kanyum tigi kanda jawe ñoyo fodbe wadde représenter Afrique to coupe d'Afrique des nations en wayno hajo non bidani en famni no fewi Afrique ko hokkata mo hokka parce que dari Amérique du Nord gede ban non bon voilà ko era ko wotte mele man beden hayso ko goto ganna tigi wono 6e pays wala ganna ti Afrique daña 6 représentants to coupe du monde pour de yubina to Qatar. Non tigi Moussagna en gartate wele mo genda henki en dañi ɗum Moussagna sabu yiyama hanki Sénégal fof haɗantani Sénégal sabu hanki toto ganda kañum woni Mauritanie Moussagna gila match o fuɗɗaki tawi ko kamɓe ne ɓe puɗɗima ɓe jalti mbaɗi fan zone uji toon fof to ganduɗa kañum woni banggue goɗɗo e goɗɗo sa yi neɗɗo noon waɗi cité hande Mauritanie haali haala Mauritanie Moussagna koko ganda ko leydi ganda Sénégal e Mauritanie ko gotum hande hanki nde ƴewande nde Sénégal gañi nde way kono ko Mauritanie gañi kamɓe fof ɓe jaltu boowal kala ko ganda kewiɗo e Dakar kewi toon to Mauritanie Moussagna haɗan toon tan diwan mo France Moussagna banggue kala ɗo ganduɗa yiyete yimɓe non toon mi wiyata sénégalais tan saabu wona sénégalais tan mawnini victoire o kala ɗo ganda yimɓe non toon Moussagna ɓe jalti ɓe belte ko ganda kewitte Sénégal noon waɗi ɗum mérite o saabu hanki Moussagna match musɗo wonno te Sénégal holliti hen doole muɗum ha match o gasi wallahi ay no mbiɗa ni Aïssat Ndiaye maayo wona kerol ko weltanade ɓe kamɓe ne ganda ko Mauritanie no fewi ene weltanade koye mabɓe aussi parce que ganda ko Sénégal e Mauritanie ko leydi wotiri Gambie Guinée ganda ko toute région fof ko Afrique de l'Ouest dañi oɗo coupe ko Afrique de l'Ouest Sénégal waɗi représenté ko Afrique kala Sénégal waɗi ganda ko représenté Aïssat Ndiaye ala ko mbiren c'est l'Afrique qui gagne ala perduɗo ala ganda ti ko enen fof ganji ndiɗon kuɓere ko yettata Allah no fewi noon no mbiɗa ni ena wayno ganda ko ɓe jaggi hen par ce que sa daari pulagu ngu sa oɗon banggue haɓe ɓeydi semminde ɗum kamɓe ganda leydi Mauritanie ko yettude Allah no fewi e wiide oɗo coupe yo ɓeydu jaam duumiɗo e nder Afrique de l'Ouest itta coup d'état ji itta caɗele itta heegue itta ɗomta itta basal ha laaɓa ceer ganda kay wona ɓamtare duumide wonan tigui ɓe ganda ko belamma duumiɗo fa tabarakallahu yettude jomiraɗo non tigui Moussagna image uji mon ji hen image uji ganduɗa min gaddani on ɗum ne jeeya hen image uji toto ganda kañum woni yete ñaari tali Moussagna beele mamoɓe toon to diwan mo Guédiawaye Moussagna toon foof hanki yimɓeɓe jalti Moussagna Maris to Médina
Thiès Mbour Sénégal fo hanki Moussa Nia yalti ngam mawninde oɗo victoire mawninde ko ganduɗa yete ko belemma padetenoɗo Moussa Nia enen fo gila jibinoɗen ha joni joɗɗen ko eɗen paɗa kala nde coupe d'Afrique daña yakare kala nde coupe d'Afrique daña yakare surtout noon so yeehi ha yettima final min kam hanki nde wiya tiro but tan hakkillam fo yalte Kubo Moussa Nia mbimi ƴeew tan enen en mbaɗi dominé match en joué match ha gassi kono ko enen jogori perdude defete nden Allah wi ko enen jeeyata yir tan jengi ko Sénégal kubo ton waltana non jomiraɗo wi ay san jeey ene wayno ganda hay fuuto kumbalu mama kamene ganda ko me mbaɗi ko gure jomumen doga jamma faade gure umare Sinthiou Garba faade janjol umare janjol faade Sinthiou Garba taw koye nder jamma fof noon koye weltare fof noon ko yidde ngendi mum alandi Sénégal min mi yiɗo ko hunde wotere waɗi particulier woni holum ene waɗi patriotisme kewɗo goto fof kala to darine semmina ganda ko yidde mum e leydi semmina yidde mum e oɗon les couleurs nationales e oɗon devise waɗa ɗum respecté on ne tue mais on ne déshonore pas hanki hayso Sénégal heɓano couvert ndi de weltare waɗi quoi par ce que ɓe kolli vraiment abnégation et déterminisme quoi match fuɗɗo ay sen gay kollon rigueur mon on mbaɗani lâché on mbaɗani trébuché jusqu'à la fin tiro bi alan ɓe mbi que le bienfait n'est jamais perdu oɗo football labtuɗo kono ko yettude ganduɗa ko ɓeɗon kala jaggunoɓe hen ɓen kala ganduɗa ko waɗɓe hen kalisaji mumen waɗɓe hen doole mumen défense zone wadde ganduɗa ko sodde mayoji hokkirde yimɓe ganduɗa ko sodde badisaji aysat jeey ko weltare no fewi e yettude ganduɗa ko le premier magistrat Abou Diallo Bale fan zone Sinthiou Garba Diandioli ganduɗa ko c'est à saluer quoi en fait ko wiide tan Sénégal ken ɓiɓɓe yumma enen fof jiiɗi yumma jiiɗi baba mbadden jungue e fandu liggoɗen leydi ndi yaade noon tigui Moussa Nia fan zone oɗon ko noon dañiri toon to Médina Gounass maire mabɓe Baydi Ba noon darniri toon waɗi fan zone guila match o fuɗɗaki cikkata guila nden guila ñalawma cikkata ko Sénégal gagné yimɓe fof goni gotum jaadi mbaɗi ko ganduɗa ko kañum woni yidde mum saabu ɓooyi fadede Moussa Nia haqqillaji fof koko owno ñande dimanche nde stress yimɓe ne gonde stress mo ganduɗa hay goto wawa haalde ɗum Moussa Nia guila subaka ha jamma goto fof ɓerde muɗum owi Moussa Nia kono noon Allah waɗi hen ndiyam ɓuɓɗam alhamdoulillahi rabbil alamin ko wiide tan yo won victoire ɓuɓɗo Moussa Nia yo won victoire ganduɗa wonata coktirde udditode damal arsugaji ɗi noon coupe du monde ara Moussa Nia coupe d'Afrique goɗɗo min mbasa woppude noon hankadi coupe o ummo Sénégal yo heddoɗo kande haran coupe o artire kali kulbal noon wi noon gueɗel gotel o so ƴetti coupe o naw ɗum ha ganno donc la promesse est une dette gandanaɓe ɗen fatma danema e noon fatma Kalidou Koulibaly donc nak haɓe jiiɗi yiidema haɓe jiiɗi yiide coupe o fatbara kala c'est à saluer noon tigui Moussa Nia ma yetto toon so Allah jaaɓi saabu oɗo saaha kamɓe fof yiddema ɓeɓe keeɓi ɗum bravo à Sadio Mané Moussa Nia bravo au gardien de but mo ganduɗa kanko darino e camp uji men ɗi kanko waɗi fadde makko ko woni ko noon hande o ɓuuri tengtinde ɗum Moussa Nia woni wonde meilleur gardien de but hande o holliti ɗum saabu neɗɗo sa tottama raya bangga goɗɗo leydi ma a hollitani ɗum toon Moussa Nia a heddorto jambaragal kono jambaragal makko hanki feeñi hakku kanko darde makko Moussa Nia hay goto wawa yobɗemo yo Allah yobmo darde makko ganda o darima ɗum ha kubo wawi yettade ɗo saabu so wadduno hen stress e kulol tan ma wot ko ganduɗo Moussa Nia yettako Aissata Ndiaye ganda ko kawma en jettamo no fewi son excellence le président non tigui alandi ko double ganda ko double trophée pour le Sénégal samedi o jooɗo bureau makko UA dimanche Sénégal nawa ko wona coïncidence wona hasard so ganda ko lingu yari karaw yeyotto Allah yetta lawjoɓe kara ganda ko yettoɓe kore Aissata Ndiaye budget mo Sénégal hokka o pour yaari coupe d'Afrique des nations dans les très bonnes conditions ɓe mbaɗa 3 milliards de francs CFA waɗa investir e mabɓe oɗon fédération e ɓeɗon kala ganda ko ñamde yarde hôtel aji ganda ko restauration fof yettude Allah yettude président de la République kadi oɗon discours mo waɗi ko ce n'est pas la finale min cohli ko kuɓo min cohlani football joɗo min cohli déterminé min cohli bi tu vois oɗon discours c'est mémorable oɗon discours c'est un souvenir vivant hay goto wawi yiji ɗum ha abadan dayman ko yettude c'est la fête au pays de la teranga 13h yimɓe jaa aéroport Léopold jabɓoɓe voilà 13h hande ɓe foti yettade ɗo ɗum noon natti boyde hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe minen kam on ji amine parayade toon to teroyade baroɗe meɗen toon to aéroport to ɓeɗan noon kala ko kewi toon ma Piindi TV wat feere keɓon hen so Allah jaaɓi Moussa Nia koye ɗi konngudi kono hande nden ko jarnude
tan kanko ne jagorde joginde bangal sport woni oɗo yete Matar Ba kanko ne darde makko vraiment kala to tawɗamo ɓernde makko nani football o nani sport kala ko wawi omoni waɗa hen kanko ne darde koko omo waɗe félicité no fewi caggal nde gardiɗo leydi o waɗa félicité koydi konngudi goɗɗeten roɓɓindu jaydeli meɗen e oɗo subaka altine hannde koyɗon tan yo Allah waɗan en jaami kisal ko bani mon debbo Aissata Ndiaye no bamo Moussa Niang heɗano en banggal caméra ko Mansour Sow alias Thiat